Ɗo ilam ɗam koko ɓaɗi wuro ngo, sukaaɓe ko arɓe baarde ɗum. Gese ɗe dende ko naatde jooni ɓe na joomum taƴani ngaddi yimɓe ñaama. Ɗum toon ko ngesa Kumba Jawla Ba faade Belel Mangal to heewi ndiyam. Non, wona joomumen ko soñɓe mbelaka. Aɗa film ara ngalde nanne. Falaade ndem ko nder tawen ɗo. Ceñal. Maalo. Da, jaga ɗum ɗo. Ɗo ko ngesa ko 2 hectares jogiɗen ɗo. En mbaɗi aménagement yidde liggaade taw waɗɗaani wuro, tawa kala neɗɗo ne daña heen fodde ko foti dañde heen ko. Ko nguuren nguurden no jinnaaɗo o waɗiranno ni. Ngesa baa ne kadi ɗo fof en mbaɗi heen kam. Ene waɗe denndaangal ɗum ɗoji. Ɗo noon ko dene ngon ɗo, hannde ko ɗum ɗo woni ko ɓuri arde ɗo jooni jooni tan holeere nde ko. No mbiɗa ni ndiyam ɗam ari. Kono noon dene ɗe ɓenndaani. Ɗe mbaɗi puɗɗi ɓe aliment gooto nan toon, ko heddi ko fof kam ari ɗon, oɗon jirdi gere moɗon. E jooni noon ko geɗe ɗiɗi min miijino. To bannge ndiyam ɗam, rowane nde ɗam ari haa ɗo. Ɗo tan ɗam haaɗi, ɗam dambe Weendu Lum. So Weendu Lum dambitaaki tan, ko ɗam ƴero jam ɗam farata ko wuro. Kulmi noon noddumi jeunesse nden haydara waɗaaka ɗo. O sa wiya yo taw ɗam fuɗɗiima naatirde ɗo, yo ɗon baare. Jooni noon, alaa kulli haalin, nde baarte taw ndiyam ɗam dartiima. Hikka ne kadi, on min puɗɗinooma baarde, kono jeunesse ari. Ko wuro ngo jeyi, min jeyi ko kala ko yamiri heen. Mo ko miñiraagal am, kono mi ndaardatama en tant que miñiraagal, en tant que gardiiɗo wuro, parce que so wuro ardiniima, koye wuro tan njeyaami. Koye ardiiɓe mo jeya. Ɗum no mbo ƴettiri ɗum Allah. Nde ɓe ngari, woodi peeje ɗe ɓe njogii, mbimi yo ɓe ngar ƴettu peeje maɓɓe. Kala no feewri ko, enen ndendi wuro ngo. No mbaɗirɗe fof ne moƴƴi. Ko feere min njoginoo on bannge. Ko feere wuro ari, ko feere wuro nde ɓuri feere neɗɗo o. Ɗum tagi noon onon fof on ngari, ngarɗon ko nootaade e noddaandam. En njiinani. No Allah waɗiri fof noon eɗen mbeltanii Allah, inchallah. E no Allah waɗiri fof eɗen mbelti. Ko enen jeyi, so won ko dañaa ko Allah addi, so ɗaga goɗɗum, so perdaama goɗɗum no woodi. Ko Allah jogii fof. Ɗum noon oɗon njarla, oɗon njaafo. Calmini fof en njuuriima. Eyi, noon kadi. No mbiruɗaa ni ko noon. Jooni noon ko miijo mbinomi, ay ko mbinomi ɗo to bannge affaire Weendu Lum o. Ɗum ne kadi mi anndaa no miijorɗon ɗum. Ay oɗo di. Ko on fof noon, on ko miijo. So. Mbaɗa. Eyi, Mballo, ngittanam heen dende moƴƴere. A nani? Moƴƴere. Ka wi yo mi ittan ɗum dende moƴƴere. Ko ndigal ka. Kono ngesa ba e kulhuli mawɗi. Ndulmañaaɓe kam yo nganndu ebe kulhuli mawɗi. To ɓe woni ɗo, ɗum ɗon fof ina rowane. Te ndiyam noon ko toon fayi. Te kadi tawaama kadi so baaraama pour waasde faade toon, ene waawi kadi arta e wuro he. Ɗum noon ngesa kam en njiɗaa ngesa bona. Kono ngesa bona ɓuri kadi vraiment galleeji bona. Ko ɗum kadi vraiment ɗum tawa ga. Ɗum en ko ngannduɗen kam ene fayi wuro he ko en mbaari. Ko ngannduɗen noon ko taccide garwaay o ko. Ɗum noon alaa ko mbaawɗen heen. Te en ɗamina ko fayi koto ngesa ko. Ngesa ba noon no waɗi gertooɗe, eɓe waɗi dene, eɓe waɗi manngooje, eɓe waɗi ñambi, eɓe waɗi makka, eɓe waɗi kala ko kam ko miijete nan toon. Ñebbe. Eɓe waɗi ñebbe, eɓe waɗi fof fof. E ngari noon kadi o teddini en e nder ɗum. Parce que en ngari en kaalni mo wonde baarde garwaay en ngala, en njaadaani heen. Caggal ɗum o addani en dene pour enen mbaltiren ɗum ɗo deedi men daña huunde, daña no mbaruɗen. Caggal ɗum kadi o wiya ngar haa ngesa toon njaaren, moni fof hodde dende, mawɓe arnooɓe o teddini ɗumen, moni fof hodde gertogal. Eyi. En mbaawa limtude mawɓe, kono kam on jiiɗo kam kaw Ibrahima waɗi firti ko heddiiɓe ɗiɗo won ɗon koɗɗen nawde, moni fof nawi gertogal. Eɗen mbiya noon so mbaɗi heen soble yo ɓe noddu président Dende. An ɗum. Ɗo caggal Sambalus. Ɗo galleeji mbiru njiro fof keewɗi. Ga terrain football woni to. Anndi ngal teeŋal. Ɗo ngesa Ceerno Siraajo. Nde min ngara ñande sukkunde, hay toɓɓel alaa ɗo. Min sukaaɓe oto tampe ɗam taccara, ɓe mbiya alaa ɗam taccara, ɗam taccara. Haa heɓoy Ndulumaañi. Hello, madame. Ah, Koulibaly. Ça va? Bàyyi tan. Koulibaly, ça va? Issa, ɗon feewa sarde sembe. O nanji barrage men ñande o nafi de. So wonani ɗum tan o ɗon ɓenni. Waɗi. Alba ɓennu tan ɓenno. Ɓenno nde ɓenni eɗen mbaawi woɗɗoyde. Yalla. Ɗo woni Dunndu Pulaar, jillalɗe. Ɗe mawni de, ɗe njooɗi kadi. Eyi. Ɗo les ko pépinière. Ko ɗo aawdi ndi woni. Namba tawde. Tamarooje. Ndi to aawdi noon fuɗɗi mawnude. Ɗon waɗi tamarooje, waɗi mangooje, waɗi leɗɗe goɗɗe. Annda. Leɗɗe dal ne keewi heen. So waɗano jooni ɗo pépinière woni ɗo. Fewnata feewa waɗe baŋuuji. Wallahi. Nder to leɗɗe cewɗe goɗɗe ne toon e guste, pépinière uji tokosi. Ndi les toon waɗi sukkude ko pépinière. Fof waɗe baŋuuji ɗo yimɓe njooɗi. On njaaraama. Sinno ko sago haydara memata. Min sinno ko sago haydara memata. So wonaa wiyeede tan yo Allah wuurnu. Yo Allah wuurnu, yo Allah yettin faandaare. Ɗum ɗo wiyata ko yo Allah yettin faandaare. Yo Allah yettin faandaare. Vraiment ko golle mawɗe ngonɗaa ga kadi. Jagge, jagge.